KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen pulla ummodo fuda Mauritanie ndendinen ar Potten Piindi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah eɗen gandi noon émission ar Potten joni noon ken arɓe ɗo e Dalifort hande fottude e sukaɓe yontaɓe ɓe ganduɗa eɗen gandi ñalawma julde tasde ko julmo wuuri bandiraɓe kala yo Allah hokken duwade ɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi en dustaki ɗum noon ko rewa Allah kala yo Allah jaaboɗo en ɗum ko bakkatuji gonɗe e ɓalli men kala yo Allah momtan en ɗum yen battini kadi mo wuuri taw eɗen ɓeydi en dustaki ɗum ko yeeɓiyankoɓe Piindi TV fof no fotirno e ardiɓe Piindi TV en jejjita Abou Samba Diop konko gardiɗo omo ñagane Allah nde Allah hokkatamo duuɓi kewɗi en calmini kadi Daouda Moussa Dia en calmini kadi technicien ji meɗen hay goto en ɗaccani ɗum noon ɗo e Dalifort ar Potten pottoyɗen ɗo koye Fasso walla so welama wiya Fasso tan wiya Fasso tan saabu ko noon Dalifort naɓe gandiri ɗum noon Fasso a salminama Piindi TV kadi salminima mi salmitima mamaruji mi juurima kadi mi salmini kala ɓiɗɗo pullo to finata mi wi ɗum yo jaam ñalli walla jaam hiiri walla jaam weeti sababu no pengde nayyi ɗe kala banggue yo bang ɓiɗɗo pullo no fina ɗon yon kadi onon foof bandiraɓe yon juurmo wuuri Allah rokki en tawtere ɗo saaha mo wuuri tawden ɓeyden gussaki ar Potten noon mbiɗa hande min potti ɗo e Dalifort ɗum noon koko fina tawa woni ɗo henna no Fouta koɓe mbaɗata ni hande ko nomin minen Dalifort ko nomin batta ɗo henne sababu ne ko lehe amen min gaddata min pottita ga min ñaama ɗum noon guila min jibinaka min tawi taniramen no mbaɗa yummiramen kadi gadi jonni minen sukaɓe min gadi min defti hen min mbaɗi hen tan ko weltare nani ngappu ala koddigal belgal minen fof min pottita ɗo henna min gotto hamin kaara min pija min jala min jaaha kono Foutankoɓe mbaɗata lehe tan goni ɗo henna no waɗi mawɗo fedde mawɗo fedde o woni Fama Dia waɗi mawɗo fedde mo jaara nguel ndeysan wadde ko noon tigui wadde ko weltare no fewi mbaɗandi kam onon kam on layyima saabu jiiɗe ɗe ɗo kette kam
jiiɗo nguɗo juuɗe jiiɗiɗo jawɗi kam onon kam on layyima wona min layyima kay sababude kono mbimami ko koddigal jongal tan lahal ma e lahalam e lahal goɗɗo gaddañɗo em ala foof hay goto andata sababu ko jokkere en dam woni ɗo henna ñaagi Allah tan ko yo juut amin amin ɗum noon ñaaga ko yo juut yo Allah juutnu ɗum kadi kala e saaha ko wayni kadi jokko ha jokko mawɓe men ɓe ganduɗa kadi tawaka ɓe kala e saaha kamɓe puɗɗuno ɗum nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe Allah harnaɓe aljanna saabu mbaɗa andi hande ko weltare mabɓe no fewi no fewi soɓe jii ko wayni saabu ko kamɓe puɗɗuno ɗum e Dalifort eɗen gandi mawɓe meɗen e Dalifort ko jokkatnoɓe en ɗam ɗum noon so tawi kadi sukaɓe mabɓe gari jokki en ɗam ɗum ñaguete Allah tan ko yo Allah jurnu an to jeeɗa min jeyami ko koɓɓillo koɓɓillo jeyami onon mbiɗani tan min ñakoto yo juut ha ɓiɓɓe amen gara jokko hen sababu min tawri ko onon goni yummiraɓe amen minenne kadi min gari min payi hen ɓiɓɓe amen kadi gara jokko hen ɗum tan min ñaagui Allah fuɗɗinoɓe ɗum ɓe jeehi onon keddiɗo onon goni mawɓe amen min ñakadi duuso juuta gonon ɗo ɓoyon to jeese amen ɗo ha so ɓiɓɓe amen gari ne ƴeftito ɗum ɗo taw oɗon jooɗi oɗon tawa amin yarab yo Allah waɗa men ɗum Allah jarama on jarama ɗum noon yen battinimo wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki eɗen gandi jooɗiɓe ɗo ɓe goto hen kala salminama ñagana moƴƴere Allah kadi so tawi on mbaɗi ɗiɗo otosaji kam ko otosaji baɗɗi fayde machallah ƴeftuɗon kadi minnane mbiɗon haari ko mbaɗo ar Potten coodonon kam oɗo robbo yomi ar mi hawra hen ɗum noon Allah jarama on jarama ɗum noon yen battinimo wuuri to eɗen ɓeyden gustaki keddo noon kam none ketton gon inchallah mbaɗandi noon émission ar Potten noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV mbaɗandi ha yesso ko lawol mon jeeɓoy ɗum hayso tawi on jeeɓani ɗum hande ñalawma julde taske mon jeeɓoy ɗum gandon holko ɓennuno e julde taske holko waɗeno e julde taske ɗum noon Allah jarama on jarama jehen kadi galle goɗɗo nalanke goɗɗo ɓeyden ɗum hen safna ɗum ha safa inchallah rabbi mbanimba ko ni awluɓe mbayanno hanki hande noon eɗen gandi ko Samba Mignum julde noon an koye waɗimi surprise koy an oɗo verte kam goɗo e Sénégal walla ko Mali o ummi walla ko holtoon galle en gari ɗo wadde surprise galle Nafi arde wadde mo julmo wuuri eɗen gandi no julde wayatno ni ko noon tigui mbaɗirɗen ɗum noon Nafi bisimilla ma jooɗo o ɓoru baɓe émission men émission ar Potten ari ɗo ƴewdema e galle ma no julduɗa ni kam no feewi ɗo jon tan ni tan surprise tinaka mataka tan ha mayo no heewi surprise aji ɗe an gonnoɗa koye yaltude mate min goni koye yaltude to jahannoɗa galle holo assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu dendagal nde calminmi ɓiɓɓe fulɓe fof wiyoɓe mbimami mi waɗi on julmo wuuri yo Allah hokki en tawtorede o saaha mo wuuri eɗen ɓeyden gustaki mawna mo noon waɗi kam ɗo surprise te ko surprise belɗo mbaɗa kono ñantiɗo jaltannoɗo ni min de gomi koye yaltude mbaɗi a waɗi ndewne hol galle holo galle subalɓe tan ɗum noon eɗen gandi ñalawma julde taske no wayi ɗumene hannde ko hawri ko ne hawni mboɗo ɓorni wutte Astou Sarr Rigi Baba e salmi jooɗo han ha wiyete te mboɗo tindani galle Moussa Samperdi galle Hamadi Mayram ndeysan min noon mi haalama hannde ɗum noon waɗi kam gada beñ ndeɗo julde 2023 yo ardu en bisimillahi rahmani rahim kadi wotto alhamdoulillahi rabbil alamin koɗo e galle Gawlo jontaɗo mo gandaɗo jarani wadde présenté eɗen gandi noon julde nde caggal nde élimanuji ɗi mbaɗi khutbaji mumen kirsi jawɗi ɗi bottaje ɗe defta garɗen kadi alay saago kawɗen kadi e sukaɓe yontaɓe ɓen goni ko Dalifort tawɗen noɓe gottortoni noɓe jooɗiri ni gummiɗen ɗon kadi alay saago jehen ƴeewoyen rewɓe awluɓe ɓe walla worɓe awluɓe ɓe holno ɓe jooɗortono holno ɓe ñaguirantuno ndewnel taw ndewnel ne lutti ha joni walla luttani kono ne lutti noon saabu tawɗen mo ɗo joni sen tardu tawden komo yalta koye lawol min gonno ɗum noon mbaɗanni ko wadde enen fof jaata to galle galle Moussa jehen ɗum noon bisimilla moon Piindi TV onon e yebde onon e kettogol émission men ar Potten foti koye Ndeye Hamme Boukary debbo Gawlo jontaɗo ɗum noon jeeɓede on hay dara luuɗon wadde jehen ummo seɗen jaa ummo jehen ar janggo ummo seɗen jaa
heeɓiyankoɓe Piindi TV taw noon ko télé men télé Piindi TV eɗen nganndi haa jooni koye julmo wuuri ngonɗen julmo wuuri noon taw noon eɗen nganndi koye julde tasde gummiɗen hanki hannde ko Samba Mignum julde eɗen nganndi no fulɓe ngaadorino hanki e so tawii en jettiimo e julde eɗen nganndi ko Allah yamiri e meeɗen ko hirsude jawɗi ɗi rewde Allah o e jokkude enɗam ɗam so tawii gasii kadi alaa e sago kadi ngabboɗen élimanuuji ɗi no juuldat no pirsirta jawɗi ɗi eɗen nganndi ɗum fof waɗaama so Allah laamɗo jaɓii ma yiye ɗon ɗo Piindi TV ɗo kono ɗum ko kadi caggal muɗum gummiɗen ɗon njaaɗen haa ɗon ɗo Dalifort tawɗen kadi sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko yontaaɓe pawi lehe mumen no ngottoo no fuutankoɓe mbaɗatno hanki e heccaanki ni gummiɗen ɗon kadi alaa e sago ƴeewoyen debbo Gawlo no awluɓe mbaɗatno hanki e heccaanki ni en nganndi awluɓe ɓe njahatno ko ƴeewoya rimɓe mumen nde njaaɗen nde noon jottiɗen tan e galle Gawlo on woni Ndeye Hamne jettiɗen e galle mum tawɗen omo ñanti hawo yooɗi omo wonde guitariste makko omo yalta sen tarduna en tawatama ɗon holto faano ndeket o fayi koye galle dimo makko o noon ko ɗo e Yembal jettiɗen joni joni o mbaɗa anndi konko mo haal hol dimo mo garɗen ɗo mo haal enen kam enen nganndi ko Yembal garɗen eɗen kuccodiri noon e gorko Cuballo jontaɗo mo ari ƴewde o tawnen fi gula muɗum jooɗɗo cafɗo ne waɗi en laafo muɗum jooɗka kadi ne annda kadi ko ɓi enne annde kono fof waade noon mbaɗa anndi ko sehil Nafi sabu sa yi o ummi galle makko o wi hala ɗo jahanmi waɗoyde julmo wuuri sona e oɗo gorko Cuballo eɗen nganndi on gorko Cuballo ne tiiɗimo no feewi no feewi no feewi Nafi Gawlo hol galle mo garɗen ɗo saɗa moɗo moɗo cusareedu saɗa ñaago dokko jawdi sa yenar kay tottu bawɗo waɗane saɗa roka ɓiyeka gam rokku jogi ko sa wuri dañatoɗaɗa sa mayi ɓernde lelo soko ɓiyeneya yo dañ ko nawori o yidusi ɗum haala wajore ɗugi baɓe en salkuma yoni mi naati ɗo e nder galle Hamad Mayram mi naati ɗo e nder galle Moussa Sarr Moussa Ousmane Samba Kemmu somi wini huno kam ne wowti wiide dani gorko Cuballo mbimi saɗa molotoɗa ko cuusareede wallahi lazim ko ɗum goonga oɗo sal nde min jooɗi ɗo nde nde garmi premier mi nanmi ɗo o sal kuccodirmi e makko ñande heen deddi ngiwi migi Baba Coumba ñande heen maayo holli kam tigi ko jeyam maayo holli kam koye muɗum jeyami maayo holli kam mbi hammi Boukary Samfarɓe Demba Boubou on ko biye woni e nder maayo o waɗi heen doole makko ɓe mbaɗi heen gande maayo seeɗa tan kalanmi ɗon to mbiɗa kanko woni Moussa Ousmane Samba Kemmu ɗo sa yimi ɗon siftinorma yari maayo yari maayo yerani deɓe lewi maayo ɓacabala maaje yari maayo yerani deɓe lewi maayo ɓacabala maaje Moussa Ousmane Samba Kemmu ardiɗo tan Samba Gelajo Ali Boucar arde jeyɗo ɓokki sawere waalo ɓokki sawere waalo dugo sawere waalo Cubaloji yirima yiri Baba gonga
yo ƴeewa e journaloje hokki sarankoɓe aɗa julla sar kay waɗi ñalani wawa limtude fode nder boɗ Allah weeli kam seeɗa ñalaɗe ɗe ɓe kewi toon jewru famane waalo jewru famane waalo jewru kummasane waalo jewru acca gawlone waalo yalla yumo yaafo kumbasar ara jala sodiyo dunungaji jamae jamal rewi jewa jam nde ɓundudiri ɓe ngare baba jooki jomma nga deftoɗen kilaleji bona ñaali baka baba jomma nga o jaɓa ale bakayo wolde fina asiroye yerimayo gomoyɗo sikka kabide ngala mbara yirinde ko musa holimi walde na weliye ko wawdere weli o wawede welani wandake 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 jubala ko wandetake sey sar mi wonde joma waɗimayo henne yulma wuri lamdane banke nataye amadi meɗen sarko jumoɗen ɗo ñalade jure ɓewre yataw jogade koɗo yima babam no woodi nafoore ko allade andiro abu joɓne woni e koɗo yima babam no woodi nafoore yarimayoyo yarimayo komoyɗo tika dabide ngalan bara yirinde yo ar
cubalo holimayo yo esa julma horima esa julma horima yantuwal ma sofan lambe bebe biya julma horima verte ma sofan Malisad tijani eksar keramayo Malisad Musa samperdi Ogo ko chubalo ko holle mayo wallahi mayo ne kaisad Habsa mama lagel konte ganamay Farma bakusa ko ganamay Ko mimi wala hadre urama Malisad Abu Jom ganamay Ko kanja samaga galmo je bajal fa wala mada e ta hal farma don't think nanne se kalima ɗum noon Allah jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV Allah jarama on jarama en nani dande Gawlo dande welde machallah kono eɗen gandi kadi guitare memeteɗo kala e saaha eɗen gandi on ko gorko wa inchallah eɗen gandi janggo ko waɗata ko kadi ne waɗi fayida kadi omo ñigla debbo Gawlo eɗen gandi noon en garino wadde julmo wuuri omo arno kadi e dimo makko cuballo makko mo ganduɗa kadi baɗɗomo tette eɗen gandi noon sinno kadi en ndewi tan émission mbaɗa andi émission ne wawi wonde émission ngaji ɗiɗi walla tati saabu so tawi o wiyama haala ɓuure makko e moƴƴe makko ko ɗo mbaaleten kono noon ɓe mbi ko weeli ko noon tan ko seeɗa kunal watte hen kadi gongol kadi woɗɓe kadi mbiya kadi gaare kadi mbatten kadi mbatten ɗum noon Nafi Gawlo julmo wuurima kadi aɗa jogui sehilaɓe e yiɗɓe ɓe poɗɗa wadde julmo wuuri kono noon ɗo jimɗa Malisadio ɗo mi yejjita fuɗeram Aissata ɓi Mody Mboy omon toon to Belgique mi yejjitama kadi mbaɗen so heeɗima ɗo mo welte no fewi no fewi mbiɗa noon mo limti kala juuma te kadi maayo kadi kono e maayo no heewi ɗum noon mbaɗa andi en ɓaggoto tan e galle joom galle mo garɗen ɗo enen foof subalɓe ɓe goto hen foof yiito hen hoore mum kadi so nani Malisadio tan so yo nannu hen hoore muɗum ha timma ha weela ɗum noon no mbaynotoɗa bandiraɓe ha saaha goɗɗo mbaɗa andi kadi min gartoy so Allah lamɗo jaaɓi inchallah tawa so nden yonti taw ane bandiraɓe e sehilaɓe ɓe kala tawa hay goto yejjitaki inchallah rabbi kono ko mbiɗa ko verte ma o noon ne saafi omo weeli omo yooɗi kadi hol baɗɗo e ma oɗo verte o verte waɗi kam min muɗum ko maayo ndeysan wiyete ko Astou Sarr debbo cuballo moƴƴo funere kodde yumma ndeysan rogui émission ari ha ɗo alhamdoulillahi rabbil alamin dendagal maayo eko wona maayo foof fulɓe fof calmini nde wonno neɗɗo sa wi an de foof tan gona kuuño
gonga woni maayo woni caggal maayo fof mboɗo jaɓi rendede ndeysan dendagal biyo mbimi wimami Nafi Gawlo ko Gawlo ma te mboɗo jaɓi rendede ndeysan mi salminima honiraɓam ɓe fof keftinɓe mi hen jiiɗo émission mo yiyani fof mi salmini ɗum Aissata Bimodi salminima Seydou Mbodj Mariam Bouré Gaye Hafsa Bey ko bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe wawa limde foof nane en kaali haala limgol mbimi somi limi tan waɗaɗo banni ere gonga ɓe wawa limde maayo inchallah ono fof mi salmini on mi juurima on mi ñaaguima on duwaw mi waɗi on julmo wuuri dendagal biyo mbimi wimami Nafi Gawlo groupe muɗum fof waɗima julmo wuuri ndeysan yo Allah hokku en wattirdinimo wuuri taw ko ɗo e nder Piindi TV inchallah rabi men battu ɗum tawa wona ɗo e yembal to enen arata toon to Piindi TV to mbaɗen toon émission so Allah lamɗo jaaɓi nden goto kala ma heeje o gorko cubballa mo garme galle mum hannde sa nani Nafi Gawlo hannde tan wonto Nafi Gawlo fuɗɗi hanki ndeysan ko jiiɗa fof so loraka toppitaka fuɗata gonga dendagal ko wawi wonda yam walla ko wawi moftade yam somi dañani duntude mi hami huɓɓa mi wona lewlewol hay goto wawa yitade hen gonga soɓe nani sawtuwolam hannde mboɗo weltinaɓe Allah e nelaɗo muɗum jaaɓi kono bandiraɓam subalɓe jaaɓi ndeysan ɓe natti koye nder maayo ɓe gummi dow leydi ɓe natte maayo ndeysan oɓe mbaɗi hen ko o ne andi ɗum jaljalali warkirama ndeysan yo Allah yab amin yo Allah amin yabden darde sa nani Nafi Gawlo andat wonto Nafi Gawlo ummi walla wonto Nafi Gawlo ɓaggi caggal Allah e nelaɗo muɗum duwaw jinnaɓe Moussa Sall Moussa Ousmane Samba Keɓi so mboɗo yima mo mi yimirtamo ni jiiɗa ko rokkatami ɗiɗo biyeji ɗo weddayam ɗi o adi wadde tawa ko tamande nenanmi galle o rugoya ndeysan mi wawa haaldude foof mi yiiɗa woɗɗoyde Moussa haade on forani haalde mi salmini fof mi juurima fof yen battinimo wuuri wadde émission men émission ar Potten ko wiyata hen pour gongol émission ar Potten ne waɗi fayida fottata tan koko hani yaadude te kala biyo mbimi e wimami ene hani yaadude goɗɗo on Rugui Sall noon addi ko hesɗi pul ar Potten ko woni hen kone heewi ma fotta neɗɗo kala mono kala ma taw ɗum eto poɗɗa tawde ɗum ɗo holluma ko roni ko ɗum ko ma Potten mbawon waɗede yañminede holle fuutankagal foof mono kala holko roni yo Allah hokken wattude a waɗanta en dande seeɗa mbaynorden guddiren mbaɗen dande guddiren émission men émission ar Potten taw noon koye Piindi TV ar Potten Piindi TV ar Potten Piindi TV présentateur Rugui Sall Piindi TV ɗum noon Allah jarama on jarama Piindi TV Allah jarama on jarama en beltinima wuuri taw eɗen ɓeydi en dursaki en beltima noon e galle gorko cubbal o taw noon eɗen gandi en beltini kadi ɓottinaɓe kala gonɗo ɗe mo ala ɗo kala peut-être soɓe heeɗima kadi walla ɓe jeeɓima ɓe jogo en weltare hande eɗen gandi galle mo gardeno kadi ko galle gandaɗo galle kadi cuusɗo suusɓe kadi andaɓe wuuro ngo ɗum noon Allah jarama ɓe jarama ha saaha kono inchallah rabbi ilal liga Nafi en kooti wona en kooti eke Allah jarama on jarama pulla ummoto pulla fota pulla ummoto pulla ummoto Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummoto fuɗe Mauritanie ndentinen ar Potten
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda kape ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma